Noon tigi, caggal nde njettuɗen Allah, njuulɗen Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam. Hannde noon eɗen tawe ɗo e Cambérène, ɗe ngari tawtoreede henne appel kewɗo waɗeede so oɗo sahaa heedi. Appel o hannde yaade duuɓi 145. Aɗa anndi henne so oɗo kew heedi, kala kew diine keɗɗo, Pin TV hettaani caggal, Pin TV ene yiya heen. Kañum ne ene chaque jour kala ko kewi e affaire diine, Pin TV ene ara. Ko ɗo yeeso caméra o noon, ko Djiby Dieng, ɗo e micro ko Hawwa Diagne. Jooni jooni, inchallah, naaten nden mbaawen haaldude e banndiraaɓe. Ko noon tigi, caggal nde njettuɗen Allah, njuulɗen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, en tawi ɗo henne musidɓe men ene ngari kañum ne tawtoreede henne ñalawma o. Alaa no mbatten, en ndokkat gooto e maɓɓe o haalan en holko woni koyɗe makko ɗo. Sëñ bi, maa ngi lay nuyu, di la sant, di la dalal jàmm ak Pin TV. Di la delloo nuyu sax bu baax a baax, te tam di la delloo jàmm si bés bi, macha Allah, alhamdulilah, sant Yàlla. Fan nga jógee pour ñëw fii? Ah, man tam maa ngi jógee Médina. Fii daal Médina laa dëkk. Ma ñëwoon tey si bés bi, bésu appel bi, ouverture bi, si fi nga xamante ne mooy taawam, Sidna Issa Rouhoullahi. Moo leen ubbee tey bés bi, moo tax ma ñëw tey ci appel bi, incha Allah. Lan nga mën a wax ñu tey bés bi, nan la demee ak yow, ban yëg-yëg nga am chaque année soo appel bi jotee nga ñëw di teew? Waaw, xam nga appel moom dafa doon loo xamante ne ñun si waa Ahlou Layène, mooy loo xam mooy suñu yitte, mooy suñu lépp. Donc mbégte bi ma ciy am mooy déjà rek fekkee bés bi tey, parce que suñu borom doog am ñoo xamante ne daa fekkee wuñ ko woon, te jóge nañ fi, Yàlla meen tey ñun ñu fekkee bés bi. Sant suñu borom bu baax a baax ci loolu, di ko ñaante at yu bëree bëri bëri bëri. Di am mbégte tam di ñëw fii ci Cambérène, fi nga xamante ne fii la taawam, ki nga xamante ne mooy Seydina Limaamu Laay alayhi salaatu wa salaam, taawam Seydina Issa Rouhoullahi ñëw fii bés bi tey, di ubbee fii ci moom, ci buntu bi. Ubbee nag bés tey appel bi, incha Allah, di ñaan suñu borom may nu ci ndam. Lii bi bu commencé ba léegi ñaata at la? Ñaata at? Actuellement ni appel bi, actuellement ñu ngi si 145e appel. Donc ñu koy célébrer. Donc loolu yàgg na. Donc am na 145 at. Donc loolu mbégte si loolu, mun naa loolu suñu borom moom moo ko dogal. Te daal lu nekk dëgg du yàgg. Donc dëgg la. Donc ba tey appel bi mi ngi gën di màgg. Taalibe di gën di ñëw. Ñu gën di xam ko mooy Seydina Limaamu. Di bëgg na nit ñi nag gëstu si ay mbiram, xam ko mooy Seydina Limaamu ak lan mooy jàngaleem ak lan moo ko tax a jóg ci àddina. Lan ngay wax ñi ñëw teew, ñi ñëw teew pour bis bi? Lan ngeen wax ci ñooñu? Xam nga ana xamante day ñëw di xeeb, ñi di Merci beaucoup. Macha Allah, macha Allah. Xam nga Seydina Limaamu alayhi salaatu wa salaam, moom lépp ci àddina daf ko jàngale. Te dañoo bëgg rek képp koo xam da nga ñëw ci appel bi, nga ñëw ci ak dal, nga ñëw ci ak teey, nga ñëw ci ak tamit ak ngëm-ngëm. Ndax Seydina Limaamu alayhi salaatu wa salaam moom dafa dëddu woon àdduna. Dafa waxoon ne àdduna, mbedd yi, mbedd moom àddina, àddina mbedd la. Donc tan rek ñoom ñoo ciy xëccoo. Donc mooy mu ñu wanal ne kon ñun waa Ahlou Layène, ñu waruñu gëm àddina, waruñu bëgg àddina. Donc loolu ñu war nañ ñëwee ak noonu xelaw ci appel bi tey, ñu xam ne ñun li ñu yëkkati mooy ñëw tawhid moo ñu indi, ñëw feddali suñu kóllëre ak ki nga xamante ne moom la Yàlla woo yónni woon démb, yónni ko tey mu Imaamul Mahdi. Macha Allah. Ha hannde ko noon tan, Djiby Dieng, e ndokken musidɗo kanko no o weddo heen. Soxna si, maa ngi lay nuyu. Maa ngi lay fay. Fan nga jógee pour ñëw fi appel? Ñun Médina lañ jóge. Nan nga gisee journée bi? Ah, journée bi daal, di kontaan bu baax, di sant Yàlla suñu borom moom mi ñu may ñu fekkee ko waat. Yàgg nañ ko fekkee, ñaan Yàlla fekkee waat ko tey ji. Kon dañuy sant bu baax, di wax alhamdulilahi rabil alamin. Nan nga mën a wax tey ci Maam Seydi Issa Rouhoullahi? Nan nga ci xam ci moom pour nga wax ñu nit ñi ñu xam? Ah, Maam Seydina Issa de dafa ñëw rek dëggal woote papam Seydina Limaamu alayhi salaam, mi nga xamante ni moo ñuuloon démb, moo weex tey. Ñëw defaraat jikko yi, ñëw defaraat toogaay yi, ñëw jàppalewaat jaam yi pour ñu nekk ci yoonu siraatal mustaqim tegu ci. Man damay gis yéen jigéen yi da ngeen am ay daayira bu rëy, te daayira bi dégg naa dañuy financer wala dañuy jàppale ñu mënul, ñu amuñu doole yi. Yow lan nga mën a wax foofu ci lii? Waaw, loolu solidarité la. Loolu solidarité la. Jullit ci loolu la war a dox. Jullit dafay dimbali mbokk jullitam. Jullit dafay dimbali mbokk jullitam, ndax ñun ñëpp benn lañu fa Yàlla. Waaw, mu ngi noonu. Hannde noon tawi ɗo henne kaw men gooto e ndokka mo kanko ne o haalana en holno yiɗi oɗo ñalawma. Kaw, bisimilla. Assalamu aleykum, maaleykum salam. On jaaraama no moƴƴi. Oto ummiɗaa ɗo e gure men? Mi ɗo konmi, Cambérène konmi. Mais Cambérène konmi, mais taani ɓam. Mi ƴummi ko région de Louga. Kébémer, ɗon mi ƴummori. Ko holno njiɗɗa ñallal ngal? Ah, ko ñalaande mawnde, ñalaande jarnde teddin. Parce que o noddunooɗo yimɓe fof ngonda ɓe ndewa Allah, on ɗon, si nden ñalaande arti, en potinde teddin. Par ce que on ɗon Limaamu Laay noddiranno ko rewde Allah, rewde Nelaaɗo, waawrude liggaade jam. Ɗum noddiratno. Wadde ko ɗum ñalaande mawnde, jarnde teddunde. Hannde ñalawma o, a yii yimɓe ɓe, machallah, ko fof ummiima gure gure ngari tawtoreede ñalawma o. Aan holko mbelamma njogiɗaa heen? Holko mbaawɗaa haalande yimɓe oɗo ñalawma? Meɗen heen weltii no moƴƴi, par ce que même si wonaa affaire diine, alors fof en pottitat. Koreeji ɗi fof ƴummiiɗi gure goɗɗuɗe ɗi pottitat. Sehilaaɓe fof pottitat. Wadde ko ñalaande mawnde, si wonaa affaire diine hay ko affaire mbanndiigu, affaire koreeji. Eey. Ko hono foti duuɓi o fuɗɗi waɗde appel, ko duuɓi? Appel o, min noon mi jaggaani, mais kasmi ko dans 1981 walla 82. Ɗon ɗum fuɗɗori quoi. Mi jaggaani noon exactement ko hode, mais noon meɗa laaɓa, meɗa yaagori dal ko 1981 walla 82. A jaaraama. Ouais, ɗin duuɓi rek ɗum fotata won. A jaaraama ñalawma o. Bisimilla, innde ma, yettoode ma? Ousmane Diallo. Ko ngummiɗaa? Min Malika ngummimi, kono ko Fuuta njeyaami, Wuro Soogi. Holno njiiruɗaa hannde ñalawma o, appel o? Eeyi, weltaare tan, weltaare, par ce que min ɓooyi ngarde ɗo. Kono heure mo min ngari fof, ko min tawata ɗo ko haawat min. Par ce que année mo ngarɗaa fof, so a ari a tawat ɗo ko ngannduɗaa a meeɗaa woppude ɗum ɗo, te a sikkotaano ma aro ɗo. Kono ko min mbiyata ko tan, kala ko njiiɗaa e aduna, sena yaha yeeso tan ko goonga. Par ce que meere yahata. Hol gonɗo Maam Seydi Issa Ruuhu Laay? Seydina Issa Ruuhu Laay noon, pour min kaala e makko, balɗe 10 ni gasata. Par ce que Allah tagi mo, Allah neli mo e goonga, ɗum wonaa caakaan. Min ngomi mo noon. Seydina Issa Ruuhullaahi, Allah tagi mo, Allah neli mo. Kanko woni Seydina Issa ibnu Maryam hanki, kanko arti kadi hannde. Par ce que Allah wiino, "Wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakinna subiha lahu, bal rafahu Allahu ilayhi." Eeyi, Allah nawno mo dow, maw jippo kadi, akhiru zaman. Hamina heen, so jippiima kadi, maw taw ɗo e kurel Seydina Imamul Mahdi. Seydina Imamul Mahdi, min dañi mo kadi. Te koy nelaaɗo Allah Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ko wiino hanki ko fof arti hannde. Par ce que kanko wonno hanki, kanko wonno hannde. Eeyi, kanko wiino aduna fof, kala ko wonno e, comment dirais-je, kala ko wonno Makka hanki, ma artu hannde. Jooni so arti noon, aduna moom, so Allah neli nelaaɗo tan, ma won jaɓɓe, ma won saliiɓe. Te par force yimɓe ɓe calo. Par ce que Allah kam moom, nelaaɗo garoowo fof, konko gaddoro kala gomoowo, a ardata e makko. Jooni kono noon, so ari, o wiino konko wonno hanki, konko wonno hannde. Ena faamni, te ko goonga. Min njaɓi ɗum, par ce que o totti min ko ngannduɗaa ene siiri, te ko totti min ko, ko goonga kadi tigi. Par ce que Allah hanki woni ɗo haa jooni, par ce que Allah ko gooto. Ko noon tigi, haa hannde kay, Kamburel ngonɗen. En njettiima hannde e baas o, eɗen ngari tawtoreede ñalawma o. En tawi ɗo noon banndiraaɓe men heewɓe ene ngari nootoraade ñalawma o. En tawi ɗo musidɗo men gooto, en ndokka mo kanko no haalana en hol gonɗo Maam Seydi Issa Ruuhu Laay. Sëñ bi, maa ngi lay nuyu di la sant. Waaw, ñu ngi lay fay bu baax. Di leen sant, di leen gërëm. Maa nga jóge ba Apix. Apix nga jógee? Apix laa jóge. Nan nga gisee journée bi? Waaw, journée bi moom yaaññi rek. Journée bi moom, wax dëgg Yàlla, ku ko gis, xam nga lii rek ay dëgg. Parce que chaque année bu ñu ko defee rek, nga gis, yéen a ko gis, mbooloo mi gën a yokk. Waaw, xol yi gën a sedd. Kan mooy Seydina Issa Ruuhu Laay? Kan mooy Seydina Issa Ruuhu? Seydina Issa Ruuhu Laay mooy doomu Seydina Limaamu. Waaw, moom moo fi waxoon ne bés moo fi jógee, xale bi moom mooy uutu. Xale bi uutu ko, teg lépp si yoon, sellal diinam, teg lépp si yoon ba nga xam ne sam waay, ku nekk xam nga ne ñii li ñu woote mooy dëgg. Mooy fi def loo xam ne avancé fi Cambérène nag, dafa fi ay kii yoo, ay yaraate yoo xam ne, yar yoo xam ne si lislaam la tënk. Wax dëgg Yàlla, woote bi nag defuñu lu dul kontaan si ñun. Sénégal bi yëpp ñoo si waroon a kontaan. Parce que depuis que mu commencé ba léegi, ñaata at la am? Ñaata at? Waaw, at yi moom bëri na moom. Ba mu commencé ba léegi moom, wax dëgg Yàlla, at la. Parce que ba mu amee 40 ans la donn baay bi. Baay bi génn àdduna, mu donn ko. Boo ko dee lim nag moom, bëri na at yi moom. Ay junni, junni, junni at la. Yow, lan nga mën a wax jigéen ñi ñëw? Waaw. Ñi ñëw pour ziyaare xalifa bi. Yow, ban sa kàddu mooy jëm ci ñoom? Ban kàddu nga war a wax jigéen ñi? Waaw, mooy boo fi ñëwee rek, da nga yiw. Xam na ne fii yiw rek fi am, Cambérène dëkku diine la. Boo fi ñëwee na nga yiw, xam li la tax a jóg. Li la tax a jóg, boo sellalee rek, loo ñaan bu boobaa Yàlla dina la ko may. Parce que bërëb bu sell la. Waaw, boo jógee sa kër nag, ba ñëw fii, boo ñëwee rek, da nga war a yiw, sellal. Def digle Seydina Limaamu ak Seydina Isa lu ñu digle. Boo ko defee rek, Yàlla dina la texel. Li ngay ut si di nga ko am. Wasalaam, kontaan naa bu baax. Ah, waaw, man de moom lu ma ci dolli du bari. Daanaka, parce que Seydina Isa dafa yéeme. Ndax man mii sama papa daa bokk ci miracle Seydina Isa. Waaw, sama papa daa bokk ci miracle Seydina Isa yu mu def. Ndax moom daanaka sama papa daa génnoon àdduna. Seydina Isa moo ko dekkil sama papa. Te alhamdulilah, mi ngi ci comme 83 ans. Xam loolu noonu fierté la. Di sant Yàlla bi ñu Yàlla boolee ci te diine Laayeen. Waaw, di sant Yàlla bu baax a baax. Xanaa man moom loolu laa ci yokk. Journée bi tey, nan la def ci yow? Ah, macha Allah, sant Yàlla rek ak benn sentiment de fierté bi nekk ci man. Waaw, loolu rek, loolu laa ci mën, sentiment de fierté. Merci. Macha Allah. Ok, jërëjëf. Jërëjëf. Bu lislaam jëlee uute googu am ci nit ñee ci li mu bind ci kaw suuf, nekkul lu muy saxal di ko consolider, mais uute gi daf koo def nit ñi war a mën a organiser seen bopp. Te bu ñu xoolee ci xam-xam fi mu toll tey, tey, tey jii, balaa ñuy ñëw ci lu tuuti ci li tax mooy thème bi, bu ñu xoolee fii xam-xam àgg tey, xam-xam weesu na tey toog di xalaat ak toog. Gars yi dañu weesu foofu léegi, jël nañu xam-xam mu nekk au service de l'humanité, teg fa, teg fa, teg fa. Tey yow boo bëggee toog, inna fi xalqi samaawaati wal ardi, téye, yam fa rek, mais fa nga yem. Gaa yaa ngi ci laboratoire yi, seen xam-xam permettre na leen tey ñu àgg foofu, àgg fi yaa ngi sa néeg naan da ngay méditer. Gaa yi yemuñu ci jàng, dañoo def loolu, appliquer la ñuy def. Li nga fi gis lépp recherche scientifique, xam-xam bi Yàlla, li ma wax sànq, Yàlla ubbee ko. La Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu mu duggee ci xaaru Hiraa, lu ko Jibril wax, iqra bismi rabbik, lépp ngi ci. Démb bi Yàlla bindee doomu Aadama, Yàlla dañu buur bu maandu. Bi dialogue bu amee ci entre moom ak malaaka yi, kii dem, kii dem, Yàlla ne inni a'lamu ma la ta'lamun. Jël sunu maam Aadama, ku ñu bind tey ci bakkanu Aadama la ñu. Yàlla ci ak maandoom jël Aadama, ba mu paree ci ñoom, jox ko lettre de mission, feuille de route am, moom moo waral wa allama Aadama al asmaa kullaha. Bàyyiwu ko noonu ni ko demal, déedéet. Bi mu ko daalee ci àjjana, dugal ko fa, mu gis xéewal yépp. Yàlla ci ak baaxam génnewaat ko àjjana, génne ko àjjana, jaare ko ci Iblis, mu cokkas ko pour mu génn. Nee na def lépp, xiif amu fi, mar amu fi, leneen amu fi, leneen amu fi. Àjjana woon bi béel moo fa ba faaw. Waaye nag, li mu soxla woon, mission Aadama, mooy mu delluwaat àdduna. Kon àdduna yëngatu la, taxaw la pour mën a jariñ. Boo ñëwee nga xool, gis ni Yàlla tëggee ci waxam ba mu joxee Aadama, da ko jox ay jumtuwaay. Xoolal yi mu ko wax ni que ci àdduna fa la nekk, am na àjjana jeex na, mooy tey problème mu àdduna. Àdduna rafle ngi fi, moo ne ci aaya. Xiif a ngi fi, ku wax xiif, yaakaar nga ni di nga dégg gars yi naan sécurité alimentaire. Ngi ci biir aaya. Loolu bu ñu dem benn ñaari sax. Ñëwaat ni que nag laa tadaxaa, tey ñu ngi wax ay réchauffement climatique, effectivement, ak dégradation de ceci. Mu ni que ne war na ko démb, ni ko gis nga fii, mu ni ko yooyu yëpp am. Jant buy lakk nit nekk fi, mar amu fi, rafle amu fi, nangam amu fi. Fa tabarakallah. Fu kon nag demal àdduna, ndekete yoo dafa yóbbu ci àdduna ngir mu jëf, ngir mu xam, ngir mën a moom nit. Ba mu ko xamalee la mu ko xamal, ubbi ko, bàyyi ko nit ci xereñam ak ci manam. Fa tabarakallahu, moo waral tey jii ay durabilité, ay nangam ak, mais loolu lépp nit moo fekk environnement ci boppam. Nit a tooñ environnement, cokkas ko, environnement bu fayu moo indi tey li am lépp, dégradation bi ci am. Ki fekk dafay essai nucléaire am, sànni ko feneen, def feneen ba foofu yëpp, kooku loxo nit a am. Yàlla, fatalisme moo baaxul. Yàlla daf la jox arme, joxaat la solution. Moo waral wa allama Adama al asmaa kullaha. Kon da ngeen di xam ne bu ñuy ñëw nag ci xam-xam, pour gën a résumer li fi nekk, dafa mel ni doomu aadama yi dañoo toog croiser les bras. Bu ñu xoolee suñu dëkk yépp, ginnaawal nañu xam-xam, rawatina nag ay recherche scientifique yii fi gars yi tudd yépp, bi ci ay nit di def ay recherche ak a yàgg, day door di génn rek. Ay intelligence artificielle xaw na yàgg tey ak tey bi ngi def ay ravage partout. Leneen noonu, li ñu leen di bëgg a yokk, économie ceci, nangam nangam, économie bleue, économie verte, économie ceci, et nangam nangam. Bu ñëwoon tey économie bleue, gaa yi ne ca pétrole bi, ne ci biir géej, wala leneen yeneen ci biir gi, ay xéewal du tëdd di nelaw moo ko fay jëlee ci ay laboratoire, recherche scientifique moo ko fay jëlee. Defoo ko lii, ñu ngi tàgg tey am nañu ressource, fa tabarakallahu, naturel. Defe naa ni am na lu wax démb son excellence monsieur le président de la République. Yàlla may nañu xéewal bu tudd gaz ak pétrole. Li tax ñuy ñëw foofu, fii ñu toll, dañoo nekk ci adduna yi am ak koom. Li ñuy wax koom, koom tax may wax pauvreté du nangam ci l'islam, déedéet. Bu fekkoon te ni nangam la, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du bokk ci ñaani fajaram: Yàlla, Yàlla na ma musal ci ñàkk. Rawatina ñuy dunde tey lu ñuy tuddee la quatrième révolution industrielle bi nga xamante ni tey jii, depuis 2016 ci Davos la ko gars yi génn. Tey mooy wax yooyu fi yëpp, mooy li ko ëpp solo mooy innovation. Gis nga njaboot gi fi toog lépp, foofu la mbir mi nekk, parce que diine dafa def ay jéego yu bari. Ñun ñu toog di def nii, déedéet. Defe naa ne daaw wax naa ko fii, ku jël, jëlal kii di soo maam Seydi, fa tabarakallah. Xoolal adduna bi tey, l'autonomisation des femmes, l'économie des femmes, déedéet, yàggul. Moom ba mu koy réaliser dans les années 30 nangam ca Dakar, jigéen ñi ngeen di gis, li mag ñi doon récolter ci fii, ci Niayes bi ba fii, kër la Seydina Issa bi ca Dakar, fan digg Plateau, rue Grasland. Boo ñëwee tey, boo wàccee, ku xam Dakar, boo wàccee ñu tawakati yàq jëm, tàllal na la jëm Floriste, foofu la kër gi nekk, kër gu mag, mu def fa imam ak ay gan. Récolte yi daan am ci tund wet, fa la jigéen ñi daan toog, ñoo daan def commercialisation bi ba noppi, ñoo yore woon marché Kermel ak Sandaga bi ci temps tubaab yi, te ay jigéen ñi ba naan les dames étaient autonomes, dañ daan participer ci seen biir kër ci nangam, am seen i nangam, te teewul ñu am seen place ci jàkk ji. Kon boobu xamoon na luy sens du développement. Kon bu ñu ñu egsee tey ci àdduna, ci révolution bu nga xamante ni tey jii ñu koy tuddee quatrième nangam, mais gis nga Yàlla ci ak mbaaxam dafa bàyyi nit libéré ko, nit ay dem ba rey boppam, créé boppam ay problématique. Tey du jëm tey ci yii nga xamante ni ak avancée wu technologie ak lépp, gars yi doon wax pré-emploi, tey à la place de nit ay machine fa teg. Fa nga war a toog tey 10 nit ñu war leen embauché wala jël leen ñu liggéey, benn affaire taf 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 taf. Gis nga le progrès scientifique am na ay nangamam, am na ay sësëy, Yàlla rek a. إلى يوم الدين. اللهم ثبت لساني واهد قلبي بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء وخلقكم أول مرة وإليه ترجعون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Nu ngi ubbee ci baat bi nga xam ne, ni ma koy waxee rek, moom la Yàlla ubbee ay kàddoom, muy bismillahi rahmaani rahim. Ba Yàlla yi jox ndigal xalima ga ngir mu bind ci àlluwe ja li war a xew ca bés ba, ba bés penc. Dana ko ci lan laay tàmbalee, yow sama Borom? Mu ne ko tàmbaleel ci bismillahi rahmaani rahim. Di ñaan ci barke baat boobu nga xam ne bismillahi rahmaani rahim la ñuy ubbee. Sunu ubbi gii nag, Yàlla na ko Yàlla nangul ci barke baat boobu. Barkeelal na si sunuy kàddu, barkeelal na si sunu jataay bi, barkeel nu kenn ku nekk si nu. Kon ubbee nañ ko appelu ren bi nga xam ne mooy 145e anniversaire de l'appel de Seydina Limamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam. Di ñaan nag, ndax damay wax ne ku newul bismillahi rahmaani rahim doo ne alhamdulillahi rabbil alamin. Kon sunu ubbee gi, Yàlla nu Yàlla dimbali ba diggante ngoon ngor gi, ëllëg yor yor bi, ba cérémonie officielle bi nga xam ne ci la ñuy tëj appel bi, Yàlla nañ ko sottal ci alhamdulillahi rabbil alamin. Di ñaanal sunu xalifa Seydina Mouhamadou Makhtar ibnu Seydina Mandione, Yàlla fi yàgg, Yàlla bàyyi la ko fi, dolli wéram. Di ñaanal itam njaboot bi topp ci gannaaw. ginnaawam yépp, te man ak samay rakk ñu teewal leen fi. Ku ne xam ne appel bi, bu ñu jógee Cambérène, ñu ngi jëm Ngor ak Seydou Mame Libaas ca ëllëg sa si yoor-yoor bi nga xam ne ca la Baay Laay oote woon. Imam Makhtar jàngal na xutbaam ya comme ni mu ko daan defe, ba ñépp xam ne Baay Laay kat bi ko Yàlla yónnee dafa def risaala. Kon ñu ngi leen di gërëm. Wax naa sànq ne li Yàlla dogal mooy ku ñu tudde woon sa maam Al Muntazar, ala kulli haal dinañ la xaar. Di nga farlu, doo nelaw, jóg ca fajar. Waaye bu Yàlla ne kaafa Muntazar ba dina la topp rek, dina la topp. Ñu ngi leen di jéggalu awwalan wa qabla kulli shay. Toogaay bi yàgg na, naaj wi tàng na, waaye damay wax naan dund ba fekke ko doy na sant Yàlla. Ma kaana lillahi daama wattasal, wa ma kaana li gayrillahi inqataa wanfasal. Ndeysaan, Sidi Lamine mu baax ma, ba muy dëggal Seydina Limaamu loolu la ne mbooloo maa ngay yokk, ku ne gis na ne mbooloo maa ngi yokk. Ñu ngay gën di sellal, ku ne gis na ne ñépp a ngi sell. Summa sadaqnahumul wa'da fa anjaynahum wa man nasha wa ahlaknal musrifin. Yàlla dana woon, wa laqad sabaqat kalimatuna li ibadina al mursalin innahum lahumul mansurun wa inna jundana lahumul ghalibun. Yàlla moo digoon yonente ne dinaa leen dimbali. Te man seen borom de sa kuréel bu mu jàkkaarloo not la. Qul jaa al haqq wa zahaqa al baatilu inna al baatila kaana zahuuqa. Dinay wax ne Seydina Limaamu, bal muy wax naan alhamdulillahi allazi lam yazal, alhamdulillahi allazi lam yazal, alhamdulillahi allazi lam yazal. Boobu mu ngay samp oote. Du day mukk. Ni mu dañewul ne alhamdulillahi allazi lam yazal fi mulkihi qadima wa fi sultani azima ba bi ibadihi raufan rahima. Gis nga Baay Laay fa la tënk oote. Dénk lépp Yàlla. Rabbul mashriqi wal maghribi la ilaha illa huwa fattakhidhu wakila. Tawakkaltu ala Allahi wa kafa billahi wakila. Ubbee nanu si doomam ji. Wa salaamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'asu hayyan. Sëñ Ablaye ne wa yawma ub'asu hayyan, mu ne du àllaaxira tax muy wax. Wa ma qataluhu yaqinan bal rafa'ahu Allahu ilayhi. Lu tax Yàlla yéegal ko? Mu ne ndax wa innahu la ilmun li saati fala tamtarunna bi. Mandarga la si bés penc, bu ngeen demee ba gis ko nag, te loolu kat ci ginnaaw Yonent bi lay xew. Qulu xaatimu nabiyyin wala taqulu la nabiyya ba'da. Aïcha moo ko wax, wax leen ne moo yor garaatu xaatimu nabiyyin, waaye bu leen ne Yonent bi ñëw gannaaw. Yonent bi dañu ko laaj, waa li Yàlla wax ne Isa reyuñu ko nag? Inna Isa ibnu Maryam lam yamut wa innahu raji'un ilaykum qabla yawmal qiyama. Wax na ko, en vérité, je n'ai jamais été mort. Dieu m'a réservé jusqu'aux approches de la fin du monde. L'évangile de Barnabas. Bi mu génnee àdduna ñetti fan, mu dégg si waat ñëw di defal saabaam ya mu bàyyi woon ak waajuram mu jigéen wa. Ca la ko wax lool. Wa salaamu alayya yawma wulidtu, judd na. Wa yawma amuutu, loolay wax ji. Isa bu ñu nangoo ne deewul, te muy mbindeefam Yàlla, kullu nafsin zaa'iqatul. Waaye bu dellu see am baay. Amuloon bàmmeel démb, waaye bu dellu see am bàmmeel. Baay ba mooy kan? Famille Seydina Isa Ruhullah, najli Imamillahi al maaruf bil xayri wal karam. Moo tax buy wax le fils de l'homme, waxul le fils de Dieu, mais le fils de l'homme. Kooku mooy kan? Mooy ki am maqaamam jur ka. Ida ata ruhul ilahi ba'dahu ka naslihi al mahdi yaqfu rushda. Sëñ Tuubaa mooy way di way Yonent ba mu yàgg mu ne bu Isa ñëwee ginnaawam, ànd ak waajuram bu Imaamul Mahdi, la fi Mamadu bàyyi rek ca la ñuy jaar. Moo tax bàyyi lay indiwul leneen lu bees. Dafa ñëw ngir yeesalaat li nga fi bàyyi woon dem. Mënuñu guddal nag, waaye dama bëgg ñëpp sant Yàlla. Walaay dinaa wax ne bu ñëwoon toog rek di tudd Yàlla rek, di tudd Yàlla. Ma naan leen waa ñii ñan la? Ak seeni weexaay mel ni tóor tóor, ñu ne waa Laayeen la de. Waa Laayeen ak li ñu daj ci seen oote bi, ñu ne ñu ngi fi ba tey te ñu ngi gën a yokk. Baay Laay ooteem dëgg dëgg na ni jëf, jëf ak wax bokkul. Randal na géej. Ci saxale ab ooteem ci jëf. Waaye da ngay jël, da ngay def jëf ji dàq jëfam. Waaye doo wax rek ba téere te mënoo def li mu def. Maa kaana lanaa an naatiyakum bi sultaanin illaa bi idnillah. Sëñ Tuubaa ne, amma daliilu alaa sidqihim fa mu'jizaatul anzalal jalil. Lii wéral ne Yàlla leen yónni, dina def loo leen mu'jiza pour ñu xam ne kat kii kat lii mu mën nit kese kese mën. Maa kaana lanaa an naatiyakum bi sultaanin illaa bi idnillah. Dal de laa yombul de. Waaye nag bésu sant Yàlla la. Amaana mënoon nañ fee wax lu baree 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 bare, waaye lii la Yàlla dogal. Seydina ubbi na ni ñu ko daan defee, wax ci actualité. Sunu rakk yi bu ngoonee ñu déglu leen bu baax a baax ak ëllëg. Xanaa ne xanaa seen amaana ba seen jëf mën a gën a yaatu, seen waxtu mën a gën a yaatu, ñu tasaareel ñu layyal ñu kan mooy Seydina Limaamu. Waaye xalifa bi nee na sant leen Yàlla. Dee leen wax alhamdulillahi rabbil alamin. Nee leen alhamdulillahi rabbil alamin. وأولياء الله يدخلون زمرتنا بالورد يأخذون حتى الإمام العلم المهدي في آخر الأزمنة المأتي. Maam Alaaji Maalik a ko wax. Ku saxal Limaamul Mahdi ba andi dëppoo gi ñu dëppoo ci werda wi. Bala ngaa weddi Laayeen te gëm jëmm jooju, Seydina Limaamu, ñoo ñëw dëggal waxu Maam El Hadji Malick, mu jële ko ci yaakaaram di sëriñam muy Cheikh Ahmad Tidiane Chérif. Kon boo déggee loolu, di nga xam ne Mahdi mi dëppoo na ak li Maam Alaaji Malick defoon rek. Sall bi des ne ko yaa qawiyyu ala lazi sumatuhu Mahdiyu. Sëñ Tuubaa ne Yàlla yow mu dëgër mi, Yàlla nga julli ci kooku ñuy tudde Mahdi. Wa Limaamu ñëwee, maanaam Mamadou Demba, maanaam Limaamul Mahdi tey, te mu bokkoon sa turam ya, ñu war a xam li Muhammadu, ñu war a gëm ne kon dafa indi tur wi nga xam ya waxoon ne wallazi arsala rasulahu bil huda wa diinil haq. Dango ko ñëw tëggi turu Limaamul Mahdi, mooma démb, mooma. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla nu fekk ka at yu bari. Ndax dem ngoon te waxtu bi dafa gaaw. Gërëm ñëpp ñi fi teew, njaboot gi teew, ñi nga xam ne ay soppe lañu teew fi. Yal na Yàlla faj yéen ñëpp seen yaay. Waaye wax jooju dee leen ko bàyyi xel, xam baax. Bu doon jamono bu anniversaire bi jotee, ñu ñëw toog di gën a yokk nii, di gën a weex, war nañ kaa sant Yàlla. Ndax qul jaa al haqqu wa zahaqa al baatilu, inna al baatila kaana zahuuqa. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ko noon tigi, en njetti Allah, en njuuli e Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam. En ngari haa ɗo e ñalawma o henne Seydina Isa Ruuhullaahi Al Mahdiyu. Gila subaka haa hannde, ko ɗo ngonɗen, eɗen tawtore ñalawma o. Hono Pini TV, kañum ari kala événement baɗɗo, Pini TV ene yiye heen, kadi Pini TV kadi ene waɗa heen golle mum paytinɗe, kadi golle jooɗɗe Pini TV ene waɗa heen. Hannde noon Pini TV e équipe mum, Pini TV e équipe mum, kañum en ngari tawtoreede ñalawma Maam Seydi Isa Ruuhullaahi. Ko ɗo kaaɗɗen haa janngo so jeyɗo ñaawi. Ko to noon e Yoff, inchallah, yoor yooro jamma laay. Ɗum ko Yoff watte janngo so hoore leydi Allah. Caméra o ko Djiby Dieng, ɗo e yeeso micro o ko Hawwa Diagne. Haa janngo so jeyɗo ñaawi.